jam hiramon bandiraɓe e sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare garti hannde oɗon ñalawma alarba hawri ko 4 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude guiɗoɗen ko toon to États-Unis ma en jaa toon to Atlanta e pellodiral kadi waɗi toon caggal muɗum ma en ƴeew kadi ruttade campagne makko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump hotoɓe jarata e pottital mabɓe ngal ɓe jogori wadde ñande 10 septembre habaruji men international ma no en toon to Venezuela jeeyen toon to Gaza ƴeewen kadi ko haalte toon ko fati cessez-le-feu e caggal muɗum ma en cettitor toon to Sénégal caɗele gonɗe hakkude kamɓe sarɗiyankoɓe Sénégal e kamɓe e laamiɓe leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gartu detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko alarba 4 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare haade men fuɗɗade habaruji de bo oɗo ko habar kesso wonande toon to Georgia ene wayno ko pellodiral waɗi toon hannde noon ko suka goto nayti toon to école gonɗo toon wuuro wiyetengo Wayde ɗum noon ko toon to Georgia wuuro école wiyete ko Appalachian High School ene woni cukalel guel e nayti toon jogui fetel felli yimɓe jangguinoɓe ɗiɗo e élevaɓe ɗiɗo mbarama hen o wawi gañde kadi yimɓe jeeno kono ene wayno ko caggal nde police taarimo kanko oɗo suka jaaro duuɓi 10 ene wayno ko andi han kadi ala ko wawi wadde foko nanggueteɗo ene wayno joƴƴini fetel makko nangga tugnade kadi e bureau FBI gonɗo toon to Georgia mbi wonde ko kanko suka o ene wayno ko rawani kanko hoore makko won ɓasikeji berlanoɗi e online wiyama hen ko kanko hoore makko mo haali hen wi wonde ko omo waɗa menace uji e école aji ɗi ɗum noon caggal nde kamɓe FBI mo Atlanta ɓe namdimo question ngaji ko fati ɗum ɗon o wi wonde ko wona kanko waɗi ɗiɗon menace uji kono ene nde subaka e hannde ene wayno ko kamɓe école o kadi ɓe mbi wonde ko ɓe keeɓi noddago téléphone wiɓe wonde ko hawnaki école aji 5 nokkuji 5 ma pelle oɗo ñalawma hannde alarba e ɗum noon ne wayno ko école biyeteɗo Appalachian High School o ko kañum wiɗoto fellede ko wawi wonde fof suka oɗo saha joni o yarata ko duuɓi 14 e kadi omona nangga en sibabude ngol ɗo pelligol e kadi somo ñawirte kono ko mawɗo ni donc ngol ɗo pelligol toon ɗiɗon école aji waɗi 45 pelligol e nder hitande ujunnaji 2024 tugnade ko CNN haali ene wayno tugnade kabaruji gomiɗiɗi toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden ene wayno o habrama e ngol ɗo pelligol ɗum noon o wi wonde ko message mo ɓe berli kamɓe Maison Blanche mbi wonde ko laamu ngu en ma wallodire e daddiɓe fédéral daddiɓe state e daddiɓe kadi toon to wuuro Atlanta to pour beele ɓe mbawa hebde habaruji ɓurɗi labtude ko fate oɗo incident donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ɓe jarata ko yimɓe 4 maayi hen yimɓe jeenayi noon oɗo saha joni nana hôpital ene ko gañiɓe gañanɗe wonhen ko gañanɗe kulɓiniɗe seeɗa bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe Diol Sare habaruji men États-Unis puɗɗorɗen ko to campagne hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris e tugnade kadi message uji walla e lettre uji bindaɗi gomiɗi toon to ABC ene wayno ko ABC wi wonde ko kamɓe ɗiɗo candidat ɗiɗi ɓe jaɓodiri ko fati en débat o ene jogori wadde ɗo e balɗe 6 ɗum noon ko duketeno koɓe dukanno hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗi foof surtout banggue Kamala Harris ko wonde ko yo micro ji mabɓe kamɓe ɗiɗi fof gudditi ɗum noon wonno adan ko kala mo haalani micro mum udde kono e tugnade kadi ko lettere mo Kamala Harris walla campagne muɗum windi wi wonde ko sibabude hulde ɓe anjeɓe wonde ko oɗo saha hoto kanko Donald Trump hoto wultade e arde débat o ɗum noon ɓe jaaɓi micro ji ɗi henna yo gudde ɗum noon ko noon ABC hono chaine moɓe mbaɗata kam débat o haali wi wonde so tawi tan ko goto ene continue ne haala taw micro mum ko udda ene haala ne jaabo goɗɗo on haysinde micro mum ko udda nden kamɓe ABC maɓe guddid micro ji ɗi e kanko kadi modérateur wondi gardiɗo débat o omo jogui droit kadi kala ko goɗɗo ko goto mabɓe haali nde micro mum udda nde tawa haali hunde kanko modérateur o mawo haaltu ka ɗon haala yimɓe tawa ɓe foof keɗo e kadi ne wawi kadi nden oɗon saha ni o yamiri wonde micro makko kanko kaalowo yo uddete Kamala Harris haalino aɗan guila haade mabɓe kamɓe ABC wiide wonde ɓeɗo candidat ji nandiri wi wonde ko so tawi micro ji guddama wonanani ɗum ɓuural
sabu ne wawi wonde ko koɓe jinno wonde Donald Trump holla yimɓe ko en holno way wonde neɗɗo mo ɗoftaki ganduɗa ko wiyete ordre so tawi micro mum uddama donc ɗum ɗon yiyetake hen ko wawi wonde fof ene débat waɗata ko ñande 10 lewru septembre ɗum noon ko ɗo e balɗe jeegom e tugnade habaruji gomriɗi toon kanko kadi Donald Trump o haalino gila tan hadde oɗo habaru arde hande o haalino o wi wonde ko kuule ko ganduɗa ko fati débat o ko kuule tan ƴeftanoɗe hono CNN wanno ni kono noon wanda holko wayi ɗum o wi kanko ni ɗum wona probléme hay sinde micro ji gudditama kono noon o wi wonde ko sinde micro ji gudda ñande nde ene wayno o wi wonde ni ko ɗum ɗon waɗananimo probléme ɗum noon waɗani probléme tan ko o tooñi Joe Biden ko kañum woni joguinoɗo probléme uji donc andaka réellement holko woni sababu Kamala Harris ne yiiɗi micro ji ɗi guddite walla kanko Donald Trump o yiiɗa micro ji guddite kono noon ko wawi wonde fof débat o ene ɗamina kam ma waɗ ñandel jeegom lewru septembre hande habaruji men États-Unis hono campagne makko kanko Kamala Harris e tugnadi kadi ko winda CNN hollama hono kanko Liz Cheney noon ko représentative ɗum noon ko républicaine kadi ko ɓi Dick Cheney mennoɗo wonde ministre des affaires étrangères e temps Bush mawɗo woni kadi vice président Bush tokos ene wayno ko kanko kadi ko jeenoɗo yimɓe républicain ji ganduɗa e temps nde Donald Trump watte empêchement ɓe yantunoɓe démocrate en pour waddemo kanko Donald Trump empêché donc oɗo saaha joni perdu place mum sibama ɗum noon o yalti hande télévision wonde o wi wonde ko oɗo saaha kanko wotanta ko Kamala Harris o ittani hoore makko noon e républicain ji kono o wi wonde ko supporti ko Kamala Harris ko on wotanta pour président ɗum noon ko kanko kadi o yanti e yimɓe hewɓe surtout en kadi mo wondino en pour toon to comité ko fati empêchement Donald Trump to biyeteɗo Adam Kissinger kañumne kadi ko républicain jeeyaɗo toon to Illinois e kadi kamɓe ɓeɗo fof ɓe jeeya koye groupe oɗo saaha joni biyeteɗo anti Trump donc yimɓe républicain ji yiɗɓe Trump kañum hoɗum beele ne wasa gagnade donc ha hande tugnade kanko Liz Cheney ko haali o wi wonde ko holko woni sababu o watanto Kamala Harris o wi kanko ko neɗɗo conservatrice wonno e kadi neɗɗo ko respectude constitution États-Unis kono e tugnade kadi e fama mum e makko hono Donald Trump danger mum wonani pour États-Unis addude ɗum laamade kadi lawol gongol ɗum ko caɗele mawɗe jogori wonde en États-Unis o wi ko ɗum waɗi kanko Liz Cheney o watanto ko Kamala Harris habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Venezuela e tugnadi kadi ede dépêche gummiɗo toon to ex ɗum noon kadi ko radio France international haali ɗum hono neɗɗo goto jeeyaɗo marines mo États-Unis donc gonno toon to Venezuela nanggama hande ñalawma mercredi ɗum noon nangga toon kadi ko nanguiɓe ko toon kadi ko yimɓe dadiɓe jeeyaɓe toon e yimɓe sécurité mo Venezuela ɓe mbino ene ko kanko kalɗo no yiiɗa haalde inde makko wi wonde ko oɗo saaha joni eɓe mbatti haqqillaji mabɓe no fewi ko fati en kisal oɗo walla ko fati ko oɗo e ko fati situation oɗo marine navy nanggaɗo toon to Venezuela taw nangui ɗum ko force de l'ordre yimɓe dadiɓe leydi ndi en wayno nanggugol makko ala hen ko haala hen wonde holko woni sababu mo nangge e kadi holto woni oɗo saaha joni kono noon nanggama no siftinde on tan ko balɗe ɓennuɗe hono kamɓe États-Unis ɓe mbawino nanggude hono avion mo kanko Nicolas Maduro hutorto ɗum noon avion ɓe nangui ɗum ko république dominicaine e wiide mabɓe oɗo avion jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa en coodaɗe taw koye fraude e kadi taw oɗon saaha kamɓe Venezuela eɓe gona sanction ngaji États-Unis habaruji men international toon to Palestine ene wayno ko haare wonde hakkude Israël e Hamas hande ko continue ɗum noon ene wayno ko haysinde ko États-Unis e Égypte e Qatar ene haaldoɓe pour wonde kamɓe Israël e kamɓe Hamas beele ɓe mbawa jaɓodirde ko fati beele jeygol no darto toon to Gaza ene wayno haala kan ene continue hande tugnadi ko américain ji kalata mbi wonde ko oɗo saaha joni ene wayno ko o winda e kayitaji ene wayno ko ni wona 99% e détruiji kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɓe jaɓodiri kono noon ko heddi tan ene wayno ko Israël banggue muɗum ko ɓuuri hewde détruiji dukateɗi ene continue hande wi wonde ko ɗum ɗon ko hunde nde jaɓata holko jaɓata holko ɓe dugdata oɗo saaha joni holkoɓe continue hande ɓe jaɓodirani ko kamɓe Israël e tugnade kadi konngudi makko kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko
so tawi wiyama wonde ko e nder kaldigal ngal ko hayta ƴiwi ko haala hen so tawi ɓe nanodiri ko kala ɗum won nokkuji ɗi ganduɗa en yimɓe ene koɗiti hen ha heewi kamɓe daɗiɓe Israël e poti yaltu toon o wi ɗum noon ko frontiére gonɗo hakkude Gaza e Égypte moɓe mbiyata Philadelphie ɗum ɗon ala hen e wayno so tawi anni e mabɓe wonno adan koɓe jinno wadde kamɓe Israël naaɓe d' abord ko hawde Hamas caggal muɗum so tawi wonde guerre o dartima wadde peeje fof pour beele hankkadi kala ko woni Gaza jogorani ko wiyete menace ummade toon wonande Israël donc Israël ma won jaam wayi ɗum noon ɗum ɗo fof wawata wonde tan so tawi kamɓe koye maɓe continue wonde toon to frontiére gonɗo hakkude Égypte e Gaza ɗum noon ɗum woni ko continue mo haala ha hande kanko Benjamin Netanyahu e nder pottitude o wadde jandiyankoɓe ko sakiti ko o haalde yimɓe ɓe ganduɗa en e nder conférence goto ko hono yimɓe CNN namdi mo mbi wonde ko oɗo saaha joni ken ɓuura 400,000 neɗɗo maayi toon to Gaza taw ko civil en e kene wiye sukaɓe nan toon ko jogori ñawde sibabude ñawuji polio donc Gaza fo boni honde yontata kadi wiya ahan ɗum ɗo ɓurti he pour beele guerre datto ene woni ko kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko CNN reporter walla ko wiyete yimɓe maayi ko ɗum ɗon ko penale o haali kanko kamɓe Israël koɓe ballat oɗo ñalawma hande tan kene ɓuura 200,000 cukalel waɗama vacciné pour sibabude ñaw polio ɓe gaddi balle kewɗe kene wona million ngaji taw ko ñamde ɓe balli yimɓe hewɓe kadi déplace ɗumen nokkuji ɗiɓe ganduɗa ɗoɓe jamiri ɗumen yo jaa so tawi ɓe bomba ɗiɗon nokkuji sibabude yimɓe Hamas gon toon donc haali gueɗe kewɗe o wi pour makko hande mo insiste kala ko fate en oɗo frontiére ala ko ittataɓe toon donc il faut que ɓe gonna toon pour beele ɓe ndana leydi mabɓe ɗum noon firti wonde e tugnade kadi e Amérique naɓe ko kaali hay sinno ɓe kalani en mabɓe wonde ko kanko Benjamin Netanyahu omo continue hande wasde wallude beele nanodiral ne dañe toon to Moyen-Orient e ɗum noon ene wani ko ha hande kadi seppoji nen continue toon to guure mawɗe gonɗe toon to Israël seppoji ɗi kadi ene wayno ko yimɓe hayɓe koreji men mbara walla hayɓe koreji men nanga oɗo saaha joni enen continue jante seppoji ɗi pour wiide ɗumen ko alay saago nanodiral ngal signine ko yacci e alay saago kadi oɗo guerre darto toon to Gaza hakkude kamɓe Israël e yimɓe Hamas ɗum noon ko caɗele woni tan oɗo saaha joni ko Benjamin Netanyahu jaɓani wasdemo jabde noon kadi ko sibabude hay ministre makko défense o kañum hoore mum wi wonde ko oppude ɓe to frontiére gonɗo hakkude Égypte e Gaza oppudeɓe ɗum yaltudeɓe e oɗon nokku ɗum ko rokkude Hamas victoire donc ko ɗum woni ko ɗo ɓe jarata oɗo saaha joni ko fate toon ene wayno ko kamɓe fof ñande fof kamɓe Israël naɓe continue bombarduji mabɓe donc kala ɗo ɓe jamiri wonde to yo vaccination ngaji yo mbaɗe ene wayno ɓe jahat banggue goɗɗo ɓe continue neldude toon bomboji mabɓe tugnade e ko CNN cakkitorɗen habaruji men international ko toon to Sénégal ene wayno ko hakkude laamiɓe leydi ndi hono kanko Bassirou Diomaye Faye laamu makko e hakkude mabɓe kadi e sarɗiyankoɓe ene wayno ko kaldigal nene ɓeydo ñande fof bonde ɗum noon caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nodduno assemblée nationale ɗum noon ko ñande altinde ko mbiyata session extraordinaire ɗum noon ko ƴewtade beele ɗiɗo goomuji laamu ɗi yinno momte kamɓe assemblée ɓe caali momtude ɗiɗon walla jaabademo kanko Bassirou Diomaye Faye pour ɗiɗo goomuji ɗiɗi yo guitti donc kanko Bassirou Diomaye Faye e nder décret mo waɗi hannde no wayno wi wonde ko biyeteɗo Aminata Mbengue Ndiaye e Abdoulaye Daouda Diallo ene wayno ceekama liggueji men ko ɓeɗo ɗum noon hono Aminata Mbengue Ndiaye ko kanko arduno haut conseil des collectivités territoriales Abdoulaye Daouda Diallo noon kañum arduno conseil économique social et environnemental ɗum ɗo fof noon ko sibabude assemblée nationale toon to Sénégal e kewendi opposition calinoma kanko ɗaɓɓade makko kanko Bassirou Diomaye Faye won ɗeɗo pelle ɗiɗi hono haut conseil des collectivités territoriales et conseil économique et social et environnemental pour yo nattu wadde sibabude assemblée nationale jaɓani kanko waɗi décret o seeki ardinoɓe ɗeɗo pelle ɗiɗi ɗum noon firti ko pelle ɗiɗi so ngala gardi ɗum way kono no maayi ni e tugnadi ko Ousmane Sonko haali donc ko jiita e ɗum ɗon kadi hanki on kamɓe ardiɓe Lund surtout ne jeeya hen yimɓe Benno Bokko Yakar ɓe déposino ko wiyete motion de censure ɗum noon ko libde gouvernement makko kanko Bassirou Diomaye Faye noon e tugnade hannde kadi ko yalti o kanko hoore makko o noddi ko yaaci e hutorade article mo mbiyata 84
en wayno article 84 constitution sénégal wi wonde ko so tawi kanko noddi batu assemblée générale pour extraordinaire kala ko addi yo haale ko ɗum haalete donc motion de censure ponnoɗo haalede o jogoɗani haalede ɗum ɗo fof noon koɓe mbiyata ko eno woni koye wadde course pour hade koye ɗiɗi arde taw kamɓe opposition ɓe mbawa déposé oɗo motion de censure kono kanko kadi so yettima ñande 12 septembre taw kanko hoore makko mo wawi libde assemblée nationale mo sénégal ɗum noon ne wayno ko firti tan ko kaldigal hakkude kamɓe assemblée nationale donc serɗiyankoɓe e kamɓe ardiɓe leydi ndi ñande fof nene ɓeydo bonde ɗum noon ko ɗum woni kadi ko reportage on de journaux du sénégal surtout en sénéweb e kadi e radio france international. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare ɗi habaruji min jogo noon hannde ɗemgal pulaar oɗon ñalawma alarba 4 lewru septembre hitande 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.